En yii Boy Diar yaltini clip mum à 3 mois, no yaare fodde 913 000 vues. Jooni timmina 1 million. Kadi en njaani médiaji ne kaala heen, walla mo foye téléji, walla affaire o no addana mo huunde quoi. So tawii ko goɗɗo wonɗo ko communauté jolfuɓe, a yiyat waaji ɓe ne kaala, ne mbiya no o premier clip mo heɓi à peu près 1 million de vues à 4 mois. Enen kam ko tagi affaire o, waaji ɓe kaalani ɗum. Ko tagi Boy Diar foyata e scène uji national ɗi, comme no, walla scène uji international, comme no Trace Sénégal en, walla Trace Africora en. Par ce que so tawii no bannge goɗɗo, walla rapport goɗɗo affaire o foyata toon. Boy Diar kam, kañum, gila début yimɓe kaali. Min mi haalini heen, Junior Bara haali heen, DJ Dou haali heen, goɗɗe, goɗɗo fof kaalino. Surtout moment ji concert makko nde. Eyi, Boy Diar kam, le problème mum premier ko manque d'encadrement, alaa staff. Alaa staff. So mo joginoo staff, ɗe geɗe fof njettoraako mo. Hannde, hannde, hannde o wonata ko numéro 1 e rap pulaar. Walla kam o wona numéro 2 e rap pulaar, walla mo ƴettu kam les cinq premiers. Eyi. Bon, o waɗi clip makko. Donc, avant tout, sen nji démarche mo waɗi o, par ce que artiste ko waɗata carrière kono moƴƴi, carrière o no manque de un, ɗum en njii ɓe makko. De deux, en njii, bon, o essayi waɗde corriger pour o waɗa rattraper ko waɗi perdu ko, o addi clip makko, par ce que en ƴeewi Boy Diar hannde. Bon, public mo heɓi o, en mbiyata kam ko waɗi public mo heɓi o, et tout, peut-être yimɓe ɓe ene njiɗi mo, yimɓe ɓe ene njiɗi mo, machallah. Omo fonnoo hannde, wonaa ɗo fonnoo wonde premier makko clip. Clip kam hannde, wonaa ɗo fonnoo wonde premier clip. Bon, o waɗi feere fof kam, Allah waɗi haw dañi clip makko nana yaare 900 et quelques vues, mbiɗa bientôt 1 million. Donc, pourquoi yettaaki d'autres médias ji walla ɗen geɗe? Ko côté staff rek, par ce que to won geɗe, rappeur, a waawaa ligganaade ɗum hoore ma. A waawaa ligganaade ɗum hoore ma. Il faut njogoɗaa staff ma timmuɗo, dariiɗo. Kadi nganndanɗaa hoore ma taw ko borom koye mawɗe, kadi borom long bras en, bras long en, mbaawa wallude ma, mbaawa yettinde ma won nokku. E par ce que so mi ƴeewi constat mo mbaɗmi gila o waɗi clip o haa jooni, mi yii no waano nden ni par rapport e jooni kadi omo naatti. Bon, mi anndaa pourquoi wonde projet ou pas. Donc kadi aussi mi anndaa. Donc kon kam mi wonaa gannduɗo réellement affaire uji makko no feewi. Mais kam, mi yii absence makko ɗi temps, à part projet walla featuring mo waɗde gayen o ɗi temps uji o, sona taw ko ɗum kadi, bon, yimɓe nanti mo heen seeɗa. Mais kam, mi wayri nande affaire uji makko. Ko pour dire vrai. E elle a haalina pourquoi média ji kaalata heen. A haalini ɗum. E ɗum kam hankadi ko problème média ji ɗi. Média ji ɗi, kamɓe won rôle gooto mo poti waɗde. Pour min ene manque, peut-être ko point goɗɗo yimɓe ponno haala ɗum, ene manque. Bon, njaha mbaɗoya à la découverte artiste o, wayraama naneede, joomum déplace o, s'il faut téléji ɗi, téléji ɗi. Problème, bon, enen kala to neɗɗo ummi rek, rap pulaar, kala to neɗɗo ummi rek, ummide ko intérêt mum. Ko ɗum min, ko ɗum muusi kam e rap pulaar. Aɗa artira gros plan o quoi. Ko ɗum muusi kam heen. Par ce que imagine toi, mi rokka mon yeru quoi. Moment no Boy Diar wonno ɗo à la une. Kala mo njiiɗa téléji, radio ji inviri ɗum. Ani mo ko mbatinɗa haalde ko. Rappeur uji kadi aussi, a pour invité o yi. Donc, mbaɗo no Djiby mo nganndanɗaa, exemple, mbaɗo no Djiby Révélation nan ɗo, ene jogii talent, mais alaa visibilité. Pourquoi pas ɓe njaara, ɓe mbaɗa à la découverte. Djiby nan ɗo, ene jogii talent, mais ndeysaan, alaa ɗum ɗo. Par ce que en ƴeewi, Pape Sidi Fall, ko ɗum tan ɓurdi yimɓe ɓe fof. Yimɓe ɓe fof, kala gonɗo nganndanɗaa ma e média, a woni Pape Sidi Fall, ko ɗum tan ɓurdu ma. Yahat, yiya oɗo boy jogii talent, yimɓe ngannda, waɗ ma à la découverte. Yimɓe ɓe ngannda à cause de oɗo. Imagine toi, Boy Diar, no siwno ɗo, bon, haa jooni ni, machallah, mo siwi. Alaa télé mo invitaani. Mais pourquoi pas hannde o majji, yimɓe ɓe nanaani mo? Pourquoi pas hay gooto ummoraako, yaha ƴeewoya to woni, a faami, ƴeewa waddu mo ko émission, anndina yimɓe ɓe carrément Boy Diar ko woni. Mais non, non, ɓe mbaɗta suivi kamɓe, o Djiby walla jooni mbaɗo no Kheucha nan ɗo, woni actualité, woni top kañum, Are. Eyi, kadi hay so tawi joomum invitama téléji walla radioji, bon, hol gonɗo an, ainsi de suite. Des questions ɗi nganndanɗaa hoore ma, yimɓe fof ne nganndi mum posa. AS ɓe posera affaire de rap, a posera haydara, posera dal, so autre chose quoi. Minen min njiɗi so tawi ɓe njehii kadi aussi côté artiste uji aɓe posa. Donc ɓe ngaddana yimɓe ɓe, donc affaire rap yimɓe ngannda artiste o ne anndi. Par ce que min hannde won philosophie mo njogiimi. Bon, il faut mi ɓenna seeɗa thème ma o, après mi arta. Won philosophie gooto mo njogiimi e rap o woni hollum. Hannde artiste so wiyaama ne Fodé, exemple, boy gooto yalta ɗo wiya ne Fodé, mi jaɓata wiide ne Fodé, min mbiyatmi, aha, machallah, o windi. Par ce que aɗa yiya hannde artiste uji heewɓe nan ɗo ne njaltina affaire uji baɗɗi garaaw, tawa no wonɓe caggal on winndooɓe ɗum, par ce que ghostwriter uji nan caggal e fof. Ɗum tagi hannde min, mi ƴetta propre responsabilité, yetto yo o jaltina huunde tan, wima c'est dope aɗa Fodé, non, non. Par ce que ene waawi taw ko jaltinɗa ko wona an winndi ɗum, taw goɗɗo nan caggal winndi ɗum. An, tu es là juste pour présenter affaire aji ɗi. Ɗum ɗon kadi aussi, il faut yimɓe ngoppen hakkillaaji, média ji kadi aussi, yonti ɓe tello, ɓe kolla yimɓe kamɓe aussi liggey maɓɓe, par ce que ene manki, ene manki trop, trop. Clash uji, imagine ko hannde ko woodi ko, clash uji baɗɗi ɗo ɗi. Donc, so a ƴeewi hannde, bon, ko mbaɗon DJ Dou rek, bon, mi anndaama noon, bon, mais mboɗo suivre mo à tout moment. Hannde ko mbaɗon makko rek woni ɗo, ne waɗa heen affaire uji mum, ne waɗa des live, ɓe wondaani wuro ɓe, nana waɗa des live, ɓe wondi Dakar ɓe, nana yaha ene waɗa déplacement, ene waɗa. Kono aussi eɗen mbaɗa ɓe shout out, par ce que mon waɗa liggey baɗɗo fayida. Mon waɗa, donc, ene live mum Sam Zesten, on aussi holko paɗɗon. Donc, njehee, par ce que onon ngoni Dakar. So min dañii hannde on temps, mo dañi occasion, mo dañi on, min mbaɗa ɗum exploité, par ce que min ngonaani toon e tout, min ko ga min ngoni. Kadi hay to min ngoni ɗo, rap uji fuutankooɓe ngalaa ga, pour min mbaɗa on affaire uji. Donc, onon ne live mum, donc, Junior Baro TV, donc holko paɗɗon on aussi, njohon mbaɗa yoni. Donc, Télé Mbedda aussi, depuis Mauritanie. Donc, onon aussi, holko paɗɗon, on aɗon Mauritanie. Donc, ɓe ga nan Dakar, holko paɗɗon pour ngaddon information ngaji, njon artiste uji, donc mbaɗon des émissions, yimɓe ɓe kadi aussi mbawa wonde à jour. Ɗum woni ko ɓeydanmi affaire o quoi. Bon, avant tout, Boy Diarra ko représentant men quoi. C'est une fierté quand même. Parce que déjà mi heɗima émission makko gooto. C'est comme si kanko, ndeysaan, ne ɓadimo, kadi ko sehil yurmeende. Sa yi mi wi noon woni ngona neɗɗo, jogoɗa haa mbatta hakkille, taw am, yumma, a wondaani yumma ni bamma. Donc, e nder français walla e tubankore wiyata ɗum ko orphelin. Par ce que orphelin wona mo waawa yaade o tan. Donc, ko perduɗo jinnaaɓe mum et tout. Par ce que oɗon amour ça compte. Donc, ɗum ɗon kadi ko bon signe. Allah haɗa, Allah, ko mbiyata ko Allah uddita damal. Allo? Mi nanata mon de. Gonga ni kadi damal, bon, damal nganndanɗaa hoore ma, ko mbiyata ko place mum wattaake à la place de Udumere quoi. Donc, Boy Diarra ko représentant men. Eyi, kadi no mbimi ni ko bon signe ɗum ɗo fof. Hannde so heɓi succès fotaani bettude hay gooto. Par ce que won ko Allah holli mo. Donc, no mbiɗa ni rek, le fait, le pourquoi Boy Diarra o nanetaake, innde makko nde to woni ɗo waawa ɓurde ɗon quoi. Donc, yimɓe fof kaali mbo nana, à chaque instant yimɓe ne mbiya ko problème statut o jogii, ko problème goɗɗum e goɗɗum o jogii. Donc, ɓen kadi so njalta ene mbaɗa répliqué, ene waawi taw affaire mumen o, affaire o koye mumen woni. Donc, hannde kadi médiaji men ɗi no mbiɗon ni ne mbaɗi un peu problème. Woni ɓe ngarta mbaawa waɗde exploité boyɗi, ɓe paɗɗata ko haa yimɓe ngona, après ɓe ngara. Goo fof fooɗano wonde so tawi a araani tan, bon, neɗɗo yiide ɗum bannge goɗɗo. Mais est-ce que kadi kamɓe eɓe njogii vision goɗɗo? Kamɓe wa staff Boy Diarra, est-ce que ɓe njogii vision goɗɗo quoi? Min mi heewaani yiide. Min à chaque instant njiyatmi tan ko publier concert aji makko quoi. Wona heɓde ɗo mboɗo ñoha numéro DJ makko o woni DJ Omzo Platine, mbo jogii ɗo numéro mum. Emin kaalda en cas so mi dañi copain ngaji am jiɗi e son ji men ɗi mbaɗe ɗum ɗo. Bon, après mi jokkondira e makko. Hay on statut ji mum emin njiya, emin kaalda de temps en temps. Njiyatmi tan ko concert aji makko. C'est-à-dire ko mi heewaani yiide omo jogii vision goɗɗo quoi. Kanko musique makko, est-ce que o yiɗaani haalno ɗum tan ɗo e Sénégal? C'est une question à revoir, walla une question à demander, à interroger soi-même. Heddi, le fait que o naati e média ji, ɗum ɗon wona radio, wona jogiiɗo chaîne mum o comme no DJ Ben walla no Hosni waɗat ɗum. Non, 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 DJ Ben so ari, hannde so mo haala haala Boy Diarra, omo sohli dañde heen des commentaires, omo sohli dañde heen des nombres de vues, omo sohli dañde heen des retours. Donc, so tawi kamɓe staff Boy Diarra o, DJ Ben waawa dañde heen des retours, en même temps Boy Diarra dañde heen des retours pour waɗa ɗum, waɗata maɓɓe tan dañde quoi. Donc, hannde staff makko ko on fotno waɗde, darnaade mo quoi, o jogoo direction artistique, o jogorto goɗɗum e goɗɗum. Hannde, kala garɗo wiyata tan ko Boy Diarra, o ɗumina no wiyetee, ko problème staff o jogii. Donc, staff o so yaltaani waɗa répliqué tan, firti affaire o koye maɓɓe ngoni. Donc, il est temps hankadin kamɓe ɓe njalta, ko yimɓe kaalata maɓɓe ko vraiment ɗum heewi. Bon, il faut ɓe kollita yimɓe holi kamɓe en fait, parce que Boy Diarra c'est une fierté. Ko Wally Seck e nder Pulaar. Donc, yimɓe ne njiɗi mo, ɗum ɗon machallah quoi. C'est une chose à signaler pour kanko. Mi waawi wiide ɗum hay dara quoi, parce que kanko waawi ko omo waɗa ɗum, woni yimɓe nde. Mais ko heddi ko, wona e makko quoi, c'est un travail d'équipe, travail d'organisation et puis ko ɗum quoi. Oɗono kono so ari ma mi ñaam. Hamdinote, kala ko waawi hokkude ma seeɗa ala barke woɗi tinna ñaam. Mam yekke ba.